Musidɓe, onon wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, assalamu aleykum. Min salmini on hoore teddungal. Haray ko anndingol hiɗe wondi ɗo e baaba meɗen. Assalamu aleykum, baaba. On e jam? No hay fii? Alhamdulillah. Jam tun, on e jam? No hay fii buy? Awa, Allah yettaama. Haray ko noon woniri, musidɓe, onon wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence. Haray ko ɓe baabiraaɓe meɗen ɗo woni ko seeniiɓe fof meɗen ka meɗen. Haray noon ko jam wonaa tan, ko anndingol noon ko fii golleeji ko jokkuɗen kon. Haray noon ɗin golleeji ko raɓɓindingol piiji ɗin, haray ko ɓe neeniraaɓe meɗen ɓe ittuɗen ka fulawa meɗen to ɗe. Haray ko ɓen wonɗen faalaɗen jombande ɓiɗɗo maɓɓe on. Sagata maɓɓe on, ɗon anndi on no mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Hari mo jombunoo ko no wi makko sonna makko yehiino. Haray noon ɓay en itti yumma en ka fulawa en addi ɓe ka saare. Fayntin fii kippugol ɓe ngol, hiɗen miiji jombangol ɓiɗɗo maɓɓe on. Sonnaajo mo Allah waɗi barki e mum. Ko batte ɗum ɗo, musidɓe, o yaafoto moƴƴa, hara ko fota wona e seeɗa. Haray anndingol ɗon dey ko ɓeynguure kañum sagata on ni. On tini menen mojobere amen nden, ko mojobere wallotooɗo miskinaaɓe ɓen e baŋŋe ɗen fow. Haray noon ko si tawi woni fii jombugol ngal hewti, ko ɓeynguure nden ɓanneten, ko kamɓe hikkinte yeeso ɓe huuwa ko ɓeynguure nden haani huuwugol kon. Enen haray ko waɗugol tun ko duwaɗen e waɗde kon. Haray noon on yaafoto. Assalamu aleykum, baaba, no mi holliri on ni. Haray ko noon woni gorol kañum sagata honno. Awa. Ɗon e jam? Awa, awa. Onon haray ko wonnumɓe makko? Iyo, kañum sagata on. Awa, ɓee ɗoo le? À l'image de tout le monde. Min ɗo, haray ko ɗum. Oyo neene sagata on, muyni accani. Iyo, yumma. Yumma gooto, ɓey gooto, ko menen ɗiɗo kadi. Alhamdulillah. Yo Allah waɗu barke e golleeji ɗi. Yo Allah moƴƴin haaju on. Awa. Awa, baaba. Awa, haray ko nde ɗo haɓɓere goro tawɗon ɗo. Haray ko teddugal e woni ɗo goro 40. Haray jooni on e o 100 000 ɗo, ɗum ɗo haray woni ɗon e senanaade en. E ka ɓeynguure haray ko almaami yaa ɗo nani. Haray barka Allah. Allah ko amin. Amin ya rabbi. Amin. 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 وهب لنا ومن لدنك رحمة إنك أنت التواب الرحيم. Amin. بحرمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Amin. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin ya rabbi, baaba. Haray albarka nani. Awa. Awa, baaba. Awa. Min tigi kam won ɗon. Eyyo. Hari miɗo maafino ɓe iwra ton. Eyyo. Miɗo mari ga tumbu kono ɓa ko ɗum innete darnaaka ta. Miɗo waɗi toon tum ɗum an fayda goonga ɓe, miɗo waɗi toon saamuru ngootu. Ɓiɓɓe an wonɓe ga ɓen, ɓen no luwiri kala nokku goo. Miɗo mari jombuɓe ɗiɗo, kono ɓeyngu on soso ko on maayi. Ko ɓeyngu njano on woni ɗon e miñiraaɓe. Aw. Asi yo Allah moƴƴi. On jaaraama. Piiji ɗin kono Allah muuyiri wo. Haray ko o leer ɗo Allah muuyi, haray ɓe walle. Ko ɗum waɗi si Allah fottinini men e maɓɓe. Haray fayinti miɗen torii duwaaji ɗin e fawɗen ñalla Allah no subhanahu wa taala o. Haray Allah ɓurtu moƴƴinde nani. Haray jooni on seenanto en ɗon e tinɗon e ɓeynguure nden, holno ɓe faale men o. Haray no haldirɗen noon jooni, eɗen faala waɗde haa jooni ñande, e no déjà en haldi ɗum ɗon ne. Awa, ɗum koye tenere nden maako ɗen. Awa, ɗum ko le 22. Ko le 22 maako ɗen ne. Awa. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fof, ko ɓeynguure kañum sagata on ni. Haray ɓe hewti ɓe senanaade en fii naɓugol gorooje ɗen. Haray haa jooni jooni en haldi en fotti e waɗay le 22, inchallah. Ɗum ko tene wonɗo arde ɗo. Awa, yo Allah moƴƴinani baaba. Albarka mo. Allah yoɓir no moƴƴiri. Haray meɗen salmina ɓe lanndo si ɓe jam. Awa. Haray jooni on tanay koto no to mi noddi wara yaada e ɓen ɗon na. Ii. Jooni haray. Ii. Haray en e tenere de. Awa, baaba. Awa. Ii, eyyo, ella o wala. Haray jooni haa jooni no hollira no e waɗe ka nene won ton. Awa, awa. E ka haray ko honno maako ɗon ɗo ton? On no hawri? Awa, ka en nattiray ka moɗon ton. Jooni hara mi watti piiji ɗin e sookeeji mooɗon. Haray ono e sookeeji mooɗon jooni. Haray ɓay ko ɓe heɓi kon fof no gaa. Haray jooni on tinde, ono ɓe ngunen ko holɗo o, si en nattiri teddungal ka neene ton, ɓay haray ɓe nawyi. Awa, menen ɗo na ka amen ga. Ko sot ko ɓe lootani toon neene, ma ɗum ka ɓe ngure ko toɗɗi ɗo, haray ko ɗum ɗo. Gati jooni no ɗum anndori o. O maakanay mi. Awa, nden ɓe juulay hawa. Alhamdulillah. Awa, nani? Awa, barka mon baaba. Yo Allah yoɓir no moƴƴiri. On jaaraama nani? Aɗa meɗen tori duwa nani? On jaaraama. Mesdames, messieurs, ça fait plaisir. Grand merci à tout le monde. Qui ne veut pas ce bonheur? Qui dit que ça, c'est mauvais? Qui ne veut pas ça? Qui ne veut pas ses doigts? Qui ne veut pas ses prières? En tout cas, pas Mariam Touré. Mariam Touré et son équipe, nous nous souhaitons les prières tous les jours. Encore une fois de plus, heureux ménage à notre frère. Nous sommes des Bandira VIP. Au revoir.